ngondi gumon yoodi elle tubam kosam ranni ma wombure gunat o Alhaji Mouhamadou Siraji Thiam en calmini caafal e paafal fof e gardagol ceerno Ibrahima Kane ewa e sello e li en ɓe jettinan en dendagal galle o fof guila e seeremɓe wonɓe e galle he ha e professeur uji ha e dendagal wonɓe e galle he fof hettotoɓe galle o e dendagal caafal e paafal to wawi wonde e nder aduna he fof aywa kadi ko weltare mawde mawde ko weltare mawde aywa e oɗo sifa aywa mo caafal e paafal mo waɗani hoɓɓe Allah wonɓe ɗo Daaka saabu ko wonɗo ko fof ko hoɓɓe Allah ko duyufullahi wiyete ko hoɓɓe Allah saabu ko yimɓe ummiɓe to woɗɗi ina gari dartude Allah eywa e nde ɗo ladde tuula heela ina gari dartude hen Allah fodde balɗe sappo ina gona ɗo ina ndewa ɗo Allah eywa rendinde noon fodde ko foti ni somme poɗɗo dani e hedde ganduɗa 892 000 eywa yo wiya yo soode ndiyam eywa tawi ina rokke eywa ɓeɗo hoɓɓe eywa oɗon ɗomɗitinaɓe saabu yarnude ɓe nde aywa ɗum ko hunde mawde to Allah ko hunde mawde to Allah e kiiɗo e nde ɗo ladde e kiiɗo nguleki aywa sarwede hen jomum ndiyam ɗam ɓuɓne ha ɓuuɓa aywa dokke jara ɗum ko moƴƴere mawde mawde heɓoto hen eywa ɗum noon ko yettere Allah no feewi eɗen jettana Allah eywa e dendagal caafal e paafal foof e nde ɗo moƴƴere nde ɓe puɗɗi gila rowani fewde hande eɗen gandi kadi koɓe jokkoɓe ɗum nde wonno julɗo na rerɗi e moƴƴere kadi eɗen gandi ɓe kamɓe eɓe nderɗi e moƴƴere aywa nde ɗo moƴƴere noon nde ɓe puɗɗi ɗo eɗen ñaagui Allah yo Allah junnu ɗum kadi kala mbuɗu waɗagu hen aywa yo Allah sow ɗum sowa jobdidi ha heewa ha heewa ha heewa nde wonno Allah wino ko so tawi neɗɗo waɗi gotel kanko Allah o yoɓata jomum ko sappo te sappo Allah hay goto anda no foti eyyi sappo Allah ko hay goto wawa qimade ɗum ɗum noon ko weltare no feewi no feewi eywa kadi eɗen ñaago yafuya eywa nde wonno en leeli arde eywa en neldino tan e juuɗe mabɓe gila nden kadi wonde wonno hunde nde ko hato jinnanode gila nden woodi hen koɓe puɗɗino aywa gollude aywa ha joni kadi ne heddi ina ɗo aywa ina tottire ina golle ko ni subaka e kikiɗe foof aywa yimɓeɓe so jooɗima ɗo nde wonno mbawata ruttitade ha galleji yaroyde ɗoɓe jooɗi eɓe paadi waktu Allah o ɗo fodde aywa heure walla heure uji ɗiɗi taw jomum inen jooɗi aywa nde ɗomɗi foof ko ɗon carwete ɗo jooɗi ɗo gaddane ndiyameje jara ɗum noon jettama no feewi yo Allah yob moƴƴere ɗo ko dari ɗo ko kam na andi so en kaali tan kalɗen koye inde galleji ɗi foof kaali e inde ceerno aywa en kaali kadi e inde galle Seydil Hadji Ali radiyallahu ta'ala anhu en kaali e inde galle ceerno Ahmad Baro Mbour radiyallahu ta'ala anhu en kaali kadi e inde ceerno Hamme Baba Talla nde wonno galleji ɗi fof eɗen mbaɗi ɗi représenté waɗi jarani aywa ɗo goto tawa foof anduɓe ɓe fof ina gandi ɗo goto tawa foof heddiɓe ɓe fof tawa ɗon ina lomti heddiɓe fof ina yoni frère mon toon to États-Unis d' abord gondanoɗo depuis Libreville Gabon ganduɗo kadi leydi Gabon min calminimo no fewi min beltanimom kanko kadi waɗi sababu jettiɗon ɗo ɗum noon eɗen jara tigui caafal e paafal no wowi ni goloto koɓe mbanno ko ɓe dubliti ɗum ɓe mbaɗi 880 000 sooda ndiyam ko ɗum jiiɗon tisubar so yoni tan ndiyam ɗam hokkire ɗum noon e gardugol ceerno Siraji Thiam Amay Dia wonno trésorier o ko enen kadi joguino sur le terrain wadde foof rewi lawol neldal mabɓe kadi yettima ɓe jarama yen battunima wuuri ɗum noon eɗen jara vraiment waɗɓe participer e wallidde ngoɗo bureau ngo ko ɓesgu Madina Gounass naɓe foof jeeyi ɗum natti wonde hellifaɓe tan jeeyi hayso tawi ko innirteɓe hellifaɓe eɗen jara waɗɓe appui ɓe arɓe ɗo darade ɓe e arde gollude gimmi banggue ɗi foof gari daari carwi ndiyam ɗam ɗum noon ha fedde sewde en ɗam e yiɓɓe e yaadiɓe e nangue Ama Sambalo e caafal e paafal moni foof waɗi hen participation mum hay nane Mamadou Lamine Demba Salmata waɗi hen 50 paquet eɓe mbi kadi ma won koɓe tottu en goɗɗum eɗen paɗɗi ɗum noon vraiment galle mama joguiti glace o kanko yaltintamo nder wuuro to ƴetta taxi motoji mumen gadda glace o gadda hakke barille jeegom kokka gendarme ɓe kokka santé o mbiya ahan hellifaɓe ko ɗo glace o fay d' abord ko ma ƴetton ha mbiyon yoni nde min jalta ɗo so on yonnaka min jaltata moto o garat min ƴetta glace hamin mbiya yoni ha glace heddo nde ɓe nawana gendarme ɓe e santé o minen kadi min ƴeewa ɓe min gowi hokkude glace ɓe min kokka ɓe ko heddi ko hutore
wadde noon bisimilla moon e o ngoɗo bureau somin ɗo e somin ngala ɗo ko ɓesgu Madina Gounass naaɓe foof jeeyi woto hay goto woppu tawa Dakar ndiyam ala ɗo yo yimɓe foof daro beele ndiyam ne wooda ɗo ne continue hokkede joni weeli garanaɓe gaddi ɗo sakuji 3 glace e ndiyam ha heewi tep min cuwa jaggude juste limore nde kono ɓe darima ɗum noon kamɓe foof ɓe jarama min jetti kadi dental ngal foof facture o foof nani caafal e paafal ɗo ko 600 ɗo ko 400 foof hawri ɗo ɗum noon ɓe jarama facture aji mabɓe kadi ma fote ɓe nelde vraiment merci ɗo ndiyam eɓe mbawi yerlitade ɓe gadda glace ndiyam glace e ndiyam wawi yadude eɓe jellito ñalawma foof eɗeɓe gadda ɗo fodde barille 6 ha barille 7 glace eɗen gadda ɗo fodde ko ndiyam ɗam ko ɓumnirte ɗum noon wonno ko ndiyam ɓuɓɗam ndiyam e glace mbawi yadude ɗo ndewe tan jettanɓe kamɓene kadi duwanɗemɓe mbiyeɓe kadi kamɓe kadi yo Allah yoɓɓe moƴƴere yoɓe ɓeydo kadi darade e fellidde kadi ɗum ɗo ko enen tan jogotirno koye meɗen inchallahu taala en calmini en juurima o ko Amadou Tidiane Sow goto e sukaɓe galle mama Amadou Tidiane Sow lega men afi en calmini en juurima haga assalamu aleykum hande ko caafal e paafal gaddortoɗen kamɓene ɓe mbaɗi hen fodde doole mabɓe no yimɓe mbirni ndiyam mabɓe ari sarwama ɗe balɗe fof ene sarwe hande kadi ɗam sarwe so Allah jaaɓi ɗam sarwama ni eyi ko noonne kadi fedde sewde no witno sewde en ɗam kamɓene ɓe mbaɗino hedde 220 paquet eyi ko noonne kadi fedde Amadou Samba Lo en eyi ko noonne kadi fedde ceerno Siraji Déme ɓenne kadi ɓe mbaɗino 200 paquet kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama ɓe jaranama golle mabɓe fof jottima en jii e beltima e ñaguima Allah yo Allah lomtinamɓe kamɓe fof waɗa hen barke ko heddi ko barke Rasulullahi salamu aleykum gondi gumon yoji elle tubam kosam ranini ma wo mbure Gounass